Parce que gorejo makko on Salma suusaala min. Mi yaha mi waɗa kala ko mi faala ka gorejo makko on Salma ko jomba ɗon. I ba comprendre. Taw kanko alaa ko waɗa si nargo ko an siki agressa lan quoi pour ne rien. Jooni non, na ɗuɗɗingol haala. A faami ka? Mi faala si on elmin mo quoi. Voilà. Ko Mira innete. No waɗu mo deux balles gi ton science, s'il te plaît. Déjà, mi mini pettu ngonamo ka fawre ton. A faami ka? Jooni dekalu ka saare ka wonɗa ɗon, tawa pettu ngo nder fawre ton. Waɗon ko min non kon quoi. Ok. C'est pas grave. Oh, merci. Non, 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 la mari somno, non mi doma jonde quoi, ok? Merci. Mira annda ko mbo cukki. Tekke ɗen ni dongal ngal no arde ɓaawo. Yams. Yams, ko honɗum nanngu ma? Lan habbino ma e fof. Mais mi habbanooki a hewtanay lan ka hewtuɗaa ɗo. Haa ka nder suudu am. Tawa ko ya ƴettu moodi an jaati. An ɗum hulɓinanaaki mi. Ko ɗum waddi haala ɗiɗa? Ko parce que eɗa anndi ko ɗum. Yams, après ko feƴƴi hakkunde men kon fof. An e moodi an, ɗa e mo suɓaade neene gooto. O dima. O gorejo. O ɗum yiwɗa. Mi haalda e maɓɓe nder suudu. Min alaa ko mi yaha. Si mi décide waɗugol goɗɗum ɗo, mi waɗay. Mais an na fiya anndaa lan. Hiɗa yonnaade lan. Plein normal. Kono Salma, mi faalaaka weebu fii ma on quoi. Sa jaɓino, a jaɓana condition ko min ma kon. 3 jours ko an, 2 jours ka moodi ma. Sa jaɓi ɗum ɗon, mi tertoto yawgol ka ma tout tranquille. An tigi ɗa anndi mi jaɓaali ɗum, mi jaɓataa ɗum. Min ne ma fii affaire fijundaaru mi seli, Yams ko ɗum nanta. Mi fijitataa aduna. Sa faallan vanzaade ɗa waawi waɗde. Mais na aduna. A baaki lay iltitiiɗo. Ko tawdu. Hakkunde men, si waɗannugol. Mi jokkete haa haaɓa lan. Mi jokkete haa annda tigiri a waɗi ko wattaake. A hollitan dugguliyaagal. Ngal dugguliyaagal hannde fof no wonde fii ngal. A fuɗɗi taw ko tekke ɗen ni dongal ngal no arde ɓaawo. Moodi ma. Mi yahi haa an tigi annda waay ko min Yams ko mi wolan ma kon, ko non wonirta. A faami? A wawata senndude e moodi ma. Yams, aduna ma on e juutude. Hara a tippitaali ka. Eh? Ko ɗum tun mi mari ko mi haalna ma. Hiɗa décidi ɗum. Ka déciduɗaa ɗo, mi décidi baaba ka déciduɗaa ɗo. Ko gasa a tippi. Yams, acci tan, acci tan. Suɓu ko wonaa. Ko gasa a tippi kay. A faami ka? Miɗi no gasa. Suɓu ko wonaa ka. Acci tan. Suɓu ko yewtama. Mi hokkii ma une semaine. A humpitoto lan hara sike o naami. Seeɓa. Mi faalama haalangol fii o goreejo ma. Goreejo am o belli. Oh. Ka aduna am fewndii ɗo. A duwaaka tun yi'ugol goɗɗo. Hooloɗaa mo. Addaa mo haa ka maa. Darɗaa wi'ani on ko neene gooto. Arnaqueur no ɗuuɗi hannde, an tigi ɗa anndi. Min wi mi yi'i mo, min o welaali lan de tigi tigi on. O welaali lan, mi hoolaaki mo kadi fes. Min on o welaali ma ko fii ɗum ɗon hatta menen men wenda. Ah, mi tanƴinii de. Naa fii si mo mettammi ɗo, ko jinnawi langel woni suusaali mo. Mais goɗɗo na a yi'u mo tun, inna a huɗoto mo maa ɗum a qualifié mo piiji goo no ton. O bonaaki e ma. Ka, mi yiɗini tun, au fait, o yiɗiri lan fii Alla e Nelaaɗo. Donc, a faalani mi yo mi rejetu mo. En tout cas, ko maa mi qualifié mo neɗɗo bonɗo, mi yi'iraali mo ko boni. So mi wonde ɗon ko woni hawranaa lan ko gas. Fii on. Fii o welaa lan, jinnawi lan ngel yiɗaali mo. Hay sa yii o wata e wonaa ade moƴƴude. Ndaaru mo tun moƴƴa. An a mari problème goy. Salma, hiɗa mari problème. An a waawi yiide goɗɗo ni tun bani Adama inna o welaali ma, o metta ma ni tun, fus o waɗaama. Jinnawi lan ngel susta aden bonɗo. Accu, sa jaɓi. Relation ignoretaake. On sait jamais. Si a yii fotti e goɗɗo, o yiɗiriima ni tun, fii Allah e Nelaaɗo, ta rejetu on relation. Janngo janngo no gasa ko kanko walloyta ma. A faami? Relation ignoretaake de. Voilà. Mi haalna ma ɗum. Depuis mi yiɗi on, o fijanay lan, o jalanay lan, tan a faala yo mi taƴoro mo ma ɗum, mi ignora relation amen on. Janngo ɗon si mi yewoyi non, parce que ko addo o conteneur non. Lan mari marchandise rewo ka port ɗo à chaque fois. Si mi yewoyi non, ma men fotti Chine, ma men fotti Dubaï, tawi lan mari marchandise, tawi ko kanko wallata lan. Tawi no min mi ignori ɗum on. Kono no haray min mi gerrata e ɗum ɗon. Ba, ado a yiide o marseeji ma no marsude. Na tasdima on, ko mi innuma. Na kanko o ma dédouagnande, mi yiɗaa ye yettutil fii o. O welaa lan fes. A min a ittata lan ka relation ja. Ane. Mi tanƴino no ko enen ɗiɗo fewjodata. Ko enen ɗiɗo fewjodata, mais affaire ka debbo, ɗum ko affaire ko suudu ga. Ɗum ko affaire gorko e gorko, relation ji gorko e gorko on. Wata meeloy ɗum. A faami? Ko si ko jiwano bette kan inna ara eɗa dutti quelque chose ma ɗum goɗɗum go quoi. A faami? Mais ko gorko ni. Mo mari relation kadi ko businessman jo janduɗo kadi wonɗa yiide ɗo. Senu ɗum ɗo. Jalousie ma ono ɗuuɗi trop. Ta yi goɗɗo ɗo ni tun, ta yi goɗɗo ni tun a ñaamo quoi. Ta jaɓu ɗum. A faami? Ok. A faamude ko mo maalande ko? Hay ka. Ko a faala monoto de, woni min relation janni nga ita, sabu debbo itata ala e relation janni. Voilà. Ma. Hono noddirɗaa lan? Mini ma on. Tawi kam, miɗo woɗɗii ɗum. Min Allah dandan okkorgol lan jiidi kuddi wa ma an. Kono faam. Jiidi huɗaandi wa ma an. Kono faam. Enen, a yalso. Ko honɗum defu ma naɓugol ƴetta ma, ƴetta njaatigi moodi Salma? Ko honɗum defu ma ɗum? Ko ɗum mi ari humpitagol. Ko honɗum waɗi haa si yewɗa ƴettuɗaa mo njaatigi? Min o yennirta lan mbuuɗi. Ne? O yennirta lan mbuuɗi, o yennirta lan haala. Ko mo mi yetta yeeso an. Ko mo yennirto lan adde Salma tan ko an inno on alfindina Salma. Daro si goɗɗo yawto mo quartier ɗo. Mi haalane huunde wootere. Mi haalane huunde wootere. Teleyaagal ka ngal weli o, ko ngal weli ko wuccudu ngal sakkitorta. Wuttu junngo e Salma. On ɗon ngon a hewta hay ka cilatu makko. Na fere non hewta ka woni ɗon. A waɗi ko ma koɗa sikkude a waɗi, a sikkude ɗa ngorɗi. Na ngorngu holluɗaa ɗon. Si ɗa ngorɗi, a selay mo, inna hin ko ni wondirta e moodi ma. Ko ɗum woni ngorngu. Kono yaa bonna dewgal goɗɗo fii añum ka maayo welu. Hakkilani haala o. Min a wata ɗan innde hee hee. Hannde kadi ko faalɗaa o e waɗay. Mi inni ko faalaɗaa o ko e waɗay. Biro la hersan. Min ta innan tantinaa mi biro ma. Noddiran innde an nden. Ta noddiran non. Noddiran innde an nden kadi base. Ko to sonku ɗo haa sike jooma galle ara o lango. Yo jooma galle ɗen ko on ñammi faalaa hiwde o wernuɗo ma on ɗo. On alaa. Wornuɗo ma an dondu. Ono si ka galle. Ono ngala ngarango. Ndaari no wawɗaa. Ndaari ñiiɓe. Ono ka ndaari no wawɗaa. Ndaari hoore ma no wayi. Ono ka ndaari sike no wawɗaa. Ndaari no wawɗaa. Ndaari yeeso mo fiyanɗaa. Ɗa sikkude a gayni. Ɗa sikkude a gayni. Awa no gayni. Mi inni. Ono ko gombo fiyanɗaa. Min ko mi neene Salma. Jiyo mo wonɗaa faalɗaa bonnugol on dewgal. Bonna dewgal. Aya wata wuurde ɓaawo makko. O jaɓanno. Aɗen fus saagiijo. Omo fus. An. Billahi. Min mi fus saagiijo. Billahi si nano yumminaaɓe hakkunde si mi beltike on. Si mi beltike on. Ta ndaaru fii ɗum ɗon. Bento. No heɓi chance. Min sa bentike lan bante woto a bantitoto haa yana ma. No heɓi chance quoi billahi. A nani ɗum? Onon sike wonen sabu mo. Min. Onon so wakkilano wonen sabu mo. Ɓay ko an tagimmi a wonay sabu mo. Gasi. Si tawi wona. Onon so wakkilano argol ɗo menace lan ka suudu. Mi menace haa ɓe yaltini ɗo ñooge yimɓe. Ñooge yimɓe. Mi wonnan ko moy te yam. Ne, ayni ko a hoomi. Si mi yirtaki sabu mo tan lakkara mi inni. An a yirtata kaso sabu. Tana tout ce qui est mauvaise parent. Ndaari neɗɗo no wayi. Ndaari hoore nayi sowru subaka. Ndaari neɗɗo no wayi. Ndaari salto. Non, mi calcula. O ɗo fof. Non, mi calcula. Ko ɓuri ɓurgo. An hiɗa luuɓi ɗum. Non, je suis fier de ça. Ɗa luuɓi beere, ɗa luuɓi cigaretti. Je suis fier de ça. Hewto yanni. Ah, je suis fier de ça. Mi innuma noon an.